Assalamu aleykum, banndiraaɓe tedduɓe hettotooɓe min, woowɓe heɗaade min ñande kala. Yeewtere min hannde waɗata hoddu ndu ko Masaba Amadou Diop. Ƴettata yeewtere nde ko Amadou Sarr. Min njeewtanta ko sehil men, sehil juulɓe, moƴƴo, sehil joom hakkillaaji en, biyeteeɗo Bilal Wuli Hamat. Minen kaala ko haa faate affaire haasidaagal. Ɗoon min puɗɗorto. Aɗa anndi kala ko neɗɗo dañi, rokki ɗum ko Allah. Neɗɗo waawaa rokkude neɗɗo, rokkat tan ko Allah, haɗat ko Allah.